eden goni e aljuma nogas tati lewru decembre hitan ujinadi de nogas didi do e titondi tv e kala do gondon e der leydi men senegal ha tiagal leydi on biyam yu jamal e kisal woni modon kabruuji men e demgal pular en adro dum e mawdo leydi ndi president Macky Sall tiagal hankini nde hutindirno e jaagorde taw kadi koy batu jaagorde kanko mawdo leydi ndi president Macky Sall o holti non o do altini garo won hawray nogas jeegom lewru e ndundu gonden hon décembre en wayne kala yuuti e batti liggey en wayna ma won fet taw kadi hay sa tawi adawani ka jobotere kanko mawdo leydi non holti yo kay be jofti tanko do décret 74125 taw kadi ko novembre hitande o 1974 ngandu hor makani tigidigi fixi ngol don lawol wadde en pami oro altini e garowo golle mbatta e der leydi dum non fof yowti koy dedo hitande hesere ne ngandu hore ma eden natdum hon 2023 kono kadi mawdo leydi di o yetti hana fi be do ngandu hono ko Isa Yankobe hono chrétien be ngandu oro sahamba kalten e be ngoni din don fetoji kono kadi mawdo leydi president Macky Sall o wadi kadi duwa fo an dum en der leydi di bette kay ma jam e kisal waaw o duumaade e do etena ha joni en keddoto e mawdu leydi ndi hono president Macky Sall o arti non e yowti e batti hon rapport mo cour des comptes e kanko mawdu leydi non hanke batu jaagorde o noddi jaagor gal gadi gal Amadou Ba nde kay wadata CS kadi dofto on don rapport hani be mbaw andu ko holi on tigrigi o wadi den don golle taw kadi den don copre de ganda hore ma en wayne ko mboros o do covid 19 kany tigrigi sabi non leydi men Senegal tuttirden on copre wadde yo losngo wari tan habi mbaw andudi ko holi o holi on jetti den don copreji on saha be dum ganda hore ma ko yaabi fuftiyaade hon retraité goltobe to ne ipres kanyum en oro samba kalten eden gandi bini ndari to ne poste ngam kay windade taw ko wite ko recensement e yowti e batte ko be kebat ko hon indemnity ko non be kulti non darnde mabbe to ne e poste en wani ko tadel tigrigi wonani dum en be kulti non bidem ganda hore ma ko burbe hewdi duubi hono 3e age kanyum en tigi buri hen tampunde taw non haade be hebde de copreji kon kadi windade hen ko tadel tigrigi wonnato dum en kon bidem ganda hore ma ko wombe to ne ipras be kulti o sama kalten bidem ganda hore ma ko mawbi hewbe duubi de mabbe toppi dum en no hanirta da ni to ne galle hono ipres en payat to ne ganda woni tiwawon tiwawon woni koy diwan bo cesto non handal juma on be piniri koy sunare tiagal kay ni ndebe tawi hono ko ganda hon woni gorko goto fitano mudum ina yoba to ne hono tiwawon dum non be kultino odo sama kalten be ben mbada loskoji bet kay mabbe mbaw andude odo gorkaaji ko holon yubi e fitandu mudum ko de kadi no be tawuri guski en wayno hulbininde tawno buni no hanirta dani dum non addi tiadel wonan diddadi be police be mbawta andudi holko sabi gondon warnga en payat to ne tiagal leydi to ne leydi Mali ton en wayno be dum ganda hol mako jogi be captorde witebe groupe zarme en wayde be diwti kala ko fati e putitgul mabbe e be dum ganda hore mako yahnobe jam hakkundi sirndi be e lamu leydi Mali be kultino en wayno tiadel kewdi gondi ganda hore man e dewani lawul hakkunde mo men e lamu leydi Mali ha ɓurti ɗoɗo mo ganduɗa hoore makko Assimi Goyta ɓe kulti noon kala yowdi tan e batte koɓe kalano e mabɓe ina wayno lamu leydi waɗani ɓe noddi noon oɗo saha mo kalten ɓe jiiɗi tan ko joddade hoore hoore hakkunde mabɓe e lamɗo leydi Mali hono lamu goyeten e gardagol Assimi Goyta en uddirat kabruji men caggal leydi to ne leydi Rwanda toon e wiidi ɓataki goto taw kadi ko rapport ɓeɗo mo ganduɗa hakkillaji men ina peƴƴiti e batte e fannu hareji e ndir leyɗele taw kadi ko fedde gotan windere kañum tigrigi nelno ɗumen to ne république démocratique mbokko ngu ɗum noon ɓe ɓangani on ɗon ɓattaka ɓe kultino oɗo sahma kalten nde ɗo fedde wiitene mouvement M23 ina wayne ko pool kagame illa mabɓe kañum en tigrigi nguni caggal nde ɗon fedde haɓotode laamu leydi RDC taw kadi koy e Félix Tshisekedi ardindin ɗon leydi ɗum noon addi hono oɗon ganduɗa kañum tigui jogui konngol laamu leydi Rwanda hono ɗon ganduɗa hoore ma intotoɗo Alain Mukura Linda o yiddi ɗin ɗon konngudi wiide makko noon ko tuuma tan fawange e dow mabɓe leydi Rwanda ala hay coppal gotal wawde walledi ɓe ɗon ganduɗa ko serdiɓi taw kadi eɓe kaɓo leydi république démocratique di Congo bandiraɓe sehilaɓe musibɓe tedduɓe yeɓoɓe ayaw titode tv aɗo gonɗon e nder leydi men Sénégal ha caggal leydi yo jaam Allah e kisal woni moon mbiɗen mbimon tan alsubhanahu wa taala mo ganduɗa kañum tan jogui jaam te kala waɗan jaam daña jaam yo Allah waɗan en jaam e nder leydi men Sénégal e ko taari ɗum